Banndiraaɓe tedduɓe tellotooɓe e dingiral men Tabital Pulaagu, min calmini, min njuuriima, min koofni on. Jooni jooni mamin ngaddan on kuule 10 nanondiraaɗe ngam newno ngondiigu men e ngal ɗo dingiral. Gooto e men kala ina ñaaga nde ɗooftotoo kuule ɗe fodde no ɗe mbiiri ni. Kuulal 1, faandaare dental ngal ko yeewtude ko yowitii e ngoƴaaji leñol Fulɓe e yiilanaade ɗi peeje e safaruuji. Kuulal 2, terɗe ɗe fof poti e dingiral ngal, naatɗo ko ɓooyi e naatɗo hannde fof en poti heen jiyanɗe e ñaawooje. Kuulal 3, nate, leppi e ayawuuji e ko nanndi heen kaantoriɗɗi ina kaɗaa. Kuulal 4, ina haɗaa duko, njennoor, ƴattooje, malli, jeddi e ko nanndi heen ɗi ngalaa ngartam. Riiwtaaka gostondiral miijooji luutondirɗi e dow hurum. Kuulal 5, ina haɗaa jeewte diine ngam hulde luure cattuɗe ɓe njiidaa laabi e diineeji. Moni fof ina hormanaa fimde mum. Kuulal 6, binndi, leppi, ayawuuji ɗi ngonaa Pulaar, gadduɗo fof ina ñaaga yo firtu e Pulaar. Kuulal 7, mo kuulal yani e mum fof yaltinte balɗe 3 nde artiree. Kuulal 8, kala gadduɗo tagge yo taw omo laaɓa. So tawaama woodaani, o yaltinii hoore mum haa laaɓi. Kuulal 9, riiwtaama alkule ɗe ngonaa Fulkom, ñaayɗo ngaal kuulal oon ko kam yaltini hoore mum haa laaɓi. Kuulal 10, so tawii dental men heewii, en ndañii hesɓe, kala teskaaɗo mo haalaani fodde lebbi 2 ina gasa o lomtinee. Kawren, toownen pulaagu men. Jam e kisal Geno duumingal yo duumay terɗe ɓalli men. On njaaraama.